Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe tedduɓe Wouro Sogui naaɓe ko adi fof e kala ko tawtora ndeɗo jonde hande amin jottinana on calminali Thierno men khalifa men Cheikh Alhaji Ahmed Tidiane Ba yo Allah sellinmo sembinamo bi barkati rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ko kanko tigi waynini Aboubacry Siddiq Ndiaye PDG mo Dakar Média to e Dakar o wimo so tawi a yeehi woɗo salmina bandiraɓe kala julɓe ɓe kawruɗa e lawol he ndeke noon so tawi mi yettini konngol makko ko hunde waɗɗinde men Allah walli en walli ɗeɗo gure fodde forage uji 15 ɗi ganduɗa mbaɗama immigré e nder ndeɗo yontere e taw ko ballal ngal ganduɗa gummorigal e kaw elage Ablaye Wolle Ndiaye e darde hono PDG Aboubacry Siddiq Ndiaye jooɗi ɗo forage ene yaada e gueɗe 5 ɓe ganduɗa ko ɗeɗo gueɗe mbawi jogade forage ko noon heɓorto ko adi foof koma daña baɗowo financé ko fate forage alhamdulillah on en dañi ɗum ko kaw Alhaji Ablaye Wolle Ndiaye e darde kanko PDG Dakar Média Elhaji Abou Ndiaye gueɗel ɗimmel ngel ko dañde on société mo ganduɗa tawno wondi ingénieur mum bawɗo gollude ko fati e forage wona mi rokki on forage tan kalis nani ala ko ma yaade on mo ganduɗa équipe dariɗo bawɗo toppitade holno ndiyam heɓorto taw ko ndiyam laaɓɗam keeleɗam moƴƴam ɗum kanko Alhaji Abou Ndiaye o waɗani en ɗum onko rewidi haw heeɓi ɗum e tataɓel ngel ko dañde ɓen rokkaɓe forage ɓe daña équipe nonɗuɗo dariɗo lang ha wawa toppitanade ɓe ngal ɗon dokkal ngal ɓe keeɓi ɗum ko Wouro Sogui naɓe waɗɗi jeeyoɓe ngel ko dañde on mo ganduɗa kañum joguitto forage o ene golla ɗum taw ko golle ɗe ganduɗa naftoje rendo ngo aywa jeeɓogel jooɓel ngel ko ɗum woni ko ganduɗa ko en kewano jantade te kanko Elhaji Aboubacry Siddiq Ndiaye waɗani en ɗum haɗe nguɗo jillu immade o immini en yen jaa e on technicien biteɗo Mohamed Wade ofor eɗen gandi ofor ko kañum joguiɗi dendagal ko fati e ndiyam dowri riro o immini en yen jaa mbaɗo en lulde ndene ganduɗa eɗen tottira ɗum bandiraɓe ha ɓe mbawa andude wona hande kanko o rewi ɗo o rokki en forage uji tan janggo o refti ɗo o tawa forage uji eno darti ala heewiɗo forage uji golla taw jogoɗa kano foti jogorede ni so rewama ɗo hande reftama ɗo janggo taw o eno dari kanko Alhaji Abou Siddiq Ndiaye ɗum o salanima en ɗum ndeke so tawi en garti e jogade haaju yo en kollite yen ballite no forage uji ɗi joguirte inchallah ma heɓa forage koma wuurne so tawi wurnama tan wuurna en no wurnortini noon mi haalni on ko adi foof ko dañde comité de pilotage soit ko guure denduɗe forage o walla ala ko wuuro manggo no Wouro Sogui ni taw kañum joguiti ɗum on comité ko ma daro to wawi immorade foof ma daña kadi on mo ganduɗa e ko kañum joguitto gurdam forage o on noon kañum ko e joguitagol makko forage uji o andini en forage ene foti waɗede entretien ɗum no foti wonde e nder forage ko hunde waɗɗinde so tawi en belsinima ɗum tan ganden gurdam forage o naati e maayi o andini en ndiyam forage ko yimɓe foof poti hen e nder potal ngal ala poɗɗo jogade ndiyam taw ala compteur uji e nder forage ko ɗi tati
ko adi fof compteur mo ganduɗa yaltinte ndiyam ɗam e nder forage o ɗam on compteur woni hakkude comité de pilotage e on mo ganduɗa kañum jogori wonde charruteur ndiyam ɗam kamɓe ɗiɗi ndendi on ɗon ɗo ɓe ndendimo ɗo noon ko ma o waɗa rapport on rapport ɗon ɗo waɗatake gurdam forage o jogorani wuurde compteur ɗiɗo bo ko ma wona e kala ɗo galle foof bawɗo wonde ene duwa jogade compteur mo ganduɗa taw on ɗon so tawi ari ene anda ndiyam naati e galle ma ene foti naati e galle he troisiéme compteur poɗɗo joguede o ko compteur mo ganduɗa kañum jogori yarnude wonɓe e beddaji ɗe woni borne fontaine e beddaji he on jogori kadi yarnude nayyi ɗi e beyi ɗi e baali ɗi jawdi ɗi masalan ndeke ɗiɗo so tawi ɗi ngala ganden en gonani e laawol jogitagol forage o no foti jogirede ni ɗo woni ɗo cadre hen document ji ɗi foof nanɗo e ballal OFOR eɗen jogiti ɗum kala kato jinɗi ɗum so arti e meɗen ma heeɓe inchallah rabbi en jurnotako jinnoɗen tan famnude yimɓeɓe ko darde no daratoon e foof kanko Alaji Aboubacry Siddique Ndiaye o waɗani en ɗum a walli en ha kaw Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye rokki en ndiyam o walli en ha en dañi société bawɗo addude ndiyam no fotiri ni taw ko ndiyam no mbirɗen nani ni o walli en kadi on mo ganduɗa ene rewidi exact ndiyam holno jogorte gueɗe ɗiɗi keddiɗɗe ko enen godani e darnude comité pilotage mo ganduɗa ene wawa jogitade ndiyam ɗam enen godani e dartoyde on mo ganduɗa so yiɗi taw ko Mauritanie o jeeya walla ko Gambie yo taw omo wawi jogitanade e ndiyam ɗam e dow seedam faagal OFOR sabu ko ma o daña agrément waɗamo présenté OFOR daara ma yurno anda oɗo no wawi jogitade forage Wouro Sogui nde fota ɗum tottede musidɓe haɗam jurnade ko ɗo jinnomi tongande on ko fati e ndiyam ɗam. Assalamu aleykum wa rahmatullah.